weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to ɓokki sabbude e nder galle ceerno Mahamoudou Thiouna to ndulmaji dembe e nder galle Barou Kana ha e nder galle Zinila Abidini Sarr e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal hoore jagode ndi Ousmane Sonko jaɓɓima hande o toon to mbaw masiŋaji kewɗi kay bawɗi yiilade yoga e pettoje ubbanoɗe e nder région de Casamance ɗum koye sanga Robelion to leydi Mauritanie pelɓodiral tinama hakkude train kame bis e lawol Zoyrata faade noksan neɗɗo goto wasen fittan ken tolno e 13 neɗɗo mbawi gagnade hen to leydi Mali paɗena wonande to leydi Mali ke haɓade ko fate banggue drogue teskaɗo e leydi ndi hewɓe hen naggama gam hutorade on fannu taw koye ballal ballodiral ɓesguji leydi ndi to Guinée Conakry inde makko ko Dieynaba Touré kanko woni toɗɗaɗo gardiɗo cetal sumgoji leydi ndi hewɓe lundiyankoɓe e rima nde o nunɗata e ndeɗo hen toɗɗande to leydi Gambie hewɓe hanki ceppi e booli banjul gam hollirde caɗele tawaɗe leydi ndi e wasde wonde ñawore ha tengte sukaɓe wasnoɓe pittal men taw koye siroji jeynoɗe pharmacie ji kabruji men manayna to Côte d'Ivoire emen jaton to Tchad Brazzaville RDC Congo jolam jaɓeri jaten koye musidɗo men Alhassane Oumar Mbodj musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen taare ki lekki gorelte safruki ko heewi hande o e nder windere nde kala gorelte ko haako moƴƴo iwruko to kordi noro ari ko safrude e wallude ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma gorelte hewɓe safortoɓe kolliti jiitimi hen koye mumen joguiɗo AVC jogui cardiaque mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru e kala ko fate ɗin fannuji kala sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah neɗɗo tuƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam gam ɓandu musde jokkodire gorelte ko haako moƴƴo a yittat ko jamirɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte sa yiɗi hebde hen kollaɓe jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala ko gorelte safrata kala sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorelte so tawi gonɗa koto Risatol jokkodirta koye galle ceerno Yahya Ba mbatta ko 77 780 30 85 so tawi noon gonɗa koto wuuro teddungo woni Madina Gounass jokkodirta koye Amadou Samba Lo mbatta ko 78 119 00 65 so tawi noon gonɗa koto Galoya jokkodirta koye Aissata Touré mbatta ko 77 218 09 98 so tawi noon gonɗa koto Aslem jokkodirta koye Mamadou Demoya mbatta ko 78 289 03 90 so tawi noon gonɗa koto Pikkina jokkodirta koye Amadou Isma Ndiaye mbatta ko 77 426 68 04 so tawi noon gonɗa koto Melga jokkodirta koye Abdoullahi Diallo 77 714 94 15 so tawi noon gonɗa koto Marsi Boubessa jokkodirta koye Amadou Diallo 78 219 72 54 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 05 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen jaam salade aadi ɓuuri fettude aadi ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuɗo jinneji wi ko fettata aadi mo adodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tijani Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina gando binde laaɓaɗo leɗɗe jaadinde ɓalwale tan walla kala
ceerno amati jane diallo ne safra rafiji kewɗi ɗe jiiɗa cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sidde rewɓe ɗon komi sowaade rewɓe dattoraɓe sattoraɓe dewle kala ceerno amati jane diallo ne yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkuji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno amati jane diallo ne yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men ustora jippiɓe leecce kala ceerno amati jane diallo ne yawrani on gonduɗe prostate hay sino prostate ma ko ɓunno ala ko heddi so wonano opération jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno amati jane diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maltana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno amati jane diallo gorko mo melga wurjinneji nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkodiri nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yadde kala ko kaajeɗa ceerno amati jane diallo gorko mo melga wurjine jawno ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno amati jane diallo andini dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo tawe to leydi france sa yiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno amati jane diallo base makko ne tawe to Nouakchott ne tawe ɗon mi yii ko ne wiye ceerno abdoulaye sa yiɗi jokkodirde mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno amati jane diallo gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon mi yii ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala enen tawi ɗon ɓi nene makko ceerno dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno amati jane diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo woni konne wiide sanne mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient jam ñalle moon musidɓe tedduɓe nasande nogase nayi morse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital mene ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo moon Saydou Abouba wonande jayde moon Weltare TV Weltare ɓiɓɓe fulɓe en jogui beelema habrude on dendagal bandiraɓe Mauritanie Sénégal Mali Gambie Guinée hay diaspora o kala wonande dental yiɗɓe Sar Abdoullahi Sarr e ceerno Khali Abdoullahi Sy e garde gola bandira debbo tedduɗo woni sokhna Aminata Guissé golodi mum kala aɓe jogui yewtere ñalɗi ɗiɓe mbaɗata toon to wendu Boseyaɓe koye nder damga noon ñen nogase jeegom nogase jeeɗiɗi lewru septembre 2025 so haaji jomiraɗo o taw kadi ɓe jogui koye conférence ko fati e banggue wasiyade yonto o ha tenti noon to banggue huuɗo bonko e sifaji goɗɗi kala innedi e métier ha e golle kala ko fate jeunesse no feewi aɓe bismi hen noon dendagal khalifaɓe diine kala e khalifaɓe diine almudago e jeunesse e yonto o kala gorko e debbo suka e mawɗo kala hay goto ɓe ɗaccani aɓe bismi hen noon imam ratiba wendu Boseyaɓe woni ceerno Moussa Konté kononi kadi chef de village woni Oumar Ndaw kononi kadi khalifa diine ceerno Djibi Konté kame ceerno Saydou Touré président daïra Baye région de Matam dendagal Mauritanaɓe kala e dow inde Ghali Abouba dendagal Mali e dow inde Hadja Binta Deh kononi kadi dendagal Guinée e dow inde ceerno Aliou Diaw kame Abdoul Kandé e dendagal Gambie kala e dow inde ceerno Aliou Bakary Dialalo Ba e dendagal diaspora o kala no woruno ɗin ñalɗi noon so tawi ko paare o wonande ko Abdourahmane docteur Abdourahmani Ka Alhaji Abdourahmani Ka de ngajjel gorko mo Jolof Daara Jolof ha ton to beeli heela so tawi noon ko yumma on ñalawma ko sokhna Hadja Binta debbo mo windere kala diiniyanke kumpital men ɗemgal pular gartaten koye batu jagorɗe hanki woni jonde jagorɗe hanke garde gola Bassirou Diomaye Diakhar Faye kamine wondi kadi e jagorɗe mum kala kanko hooreji ɗi no wa arti e eɓɓore yawnora e eɓɓore heñorande no feewi ngam wallidde nokkuji joñiɗi dowrindi kala e filto molto kala nde dañata ndiyam timmuɗam nde tawno kalɗo koɗɗa so tawi ala ndiyam a eggat ngam ƴeewoyde ndiyam holliti noon ko ɗum tigui woni haaju keñoriɗo nden jofande ko jagaɗo tambiɗo diƴƴe o ɗum noon nde wawata kay toppitade ɗen gueɗe kala nokkuji ɓurɗi joñade nde keɓata ndiyam timmuɗama tigui rigui ko wala ɗum ko kadi ɓe koninkoɓe leydi France yaltuɓe Sénégal
wonande kay ɗiɗo henna ñiɓirɗe kala nde mbawata artude e juuɗe konin koɓe leydi ndi mbaɗe kesam kesama kadi ha ɓuura wawde yaadude e jamanu ɓuura kadi yuɓɓude e nder batu jagorɗe hanki o noon kanko hoore ndi o waynima jagorɗe kala wonande kay ñalawma janggo nogas e joyya omo jogui jilluji ɗiɗɗi o waɗata e nder afrique ñayi nogas e joyi ndema o yaa toon to Lomé lamorgo leydi Togo hakkude makko e Fort Yassimbe ko jillu cehilagal kame golle kala ñan nogas e jeegom nde mo yaa toon to Monrovia lamorgo leydi Libéria hakkude makko e José Boukari ma mbaw yewtide toɓɓe jaaƴƴe no feewi ha tendi ko faali banggue faggudu eɗen gueɗe kala Ousmane Sonko kañum hoore jaagoɗo hanki holliti ɗo tene balɗe garoje kañumma hollir kuccam faggudu leydi Sénégal ha ɓuura kadi wawde yaarude yeeso ɗum noon omo jogui hen jiyanɗe kewɗe kay taw ko peeje ɗe hollata ɓesguji leydi ndi ha ɓuura wawde yaarude yeeso gam tigguitgol ngaaluji leydi ndi e kala sifa gollorgal ha ɓuura kadi wawde yiitade hoore muɗum o holliti waɗata koye yontere faande nde gam ittugol wonde minuji ubbaɗi toon to Casamance siftinde moon Casamance wonno toon ko robbali en woni murtunoɓe yinnoɓe jeytade koye mumen caggal nde wuuli jaw gubbino toon minuji kewɗi no fewi sa yaɓɓi taaƴa koyngal so tawi ko genre de combat yaɓɓi hen fettidade dow mum oto rewata hen daabeji jawdi rewata hen jeeyi sababu no woni nokkuji nan toon ko poɗɗi remede kono ɗo saaha nde tawno minuji ko gubba hen wawata laatade won nokkuji nan toon ko poɗɗi aynede hay goto yettata ko toon won nokkuji nan toon ko poɗɗi wangueje ko wayno tourisme en kono mbawata yetta toon beele tiggidde ngaalu leydi ndi to Casamance ha ɓuura wawde yaarude yeeso alay saago noon ɗi minuji kala guitte jeeyi sababu noon laamu leydi Sénégal yaltini ken tolno e milliard uji ɗiɗi koppareje franc CFA ma wonoya temedde nayyi capanɗe jeegom million yuan taw kadi koye haalisa Japon hande o noon oɗo alkamisa kanko hoore jaggaɗo leydi ndi kame ambassadeur mo leydi Japon toon to mbawi kay jaɓɓade ɗi machine aji kewɗi no fewi ɗi ganduɗa maɗi mbaw kay waɗade tecte ko fate banggue wonande ɗen pettoje ha mbawa ittede ha laaɓa holliti noon kanko hoore jaggaɗo guila hitande ujunnaje jeeɗiɗi woni 2007 ha yettiɗo hen Sénégal jiguino ko machine goto ko on tan wonno guittowo ɗen pettoje taw ko toon to diwan Casamance kono oɗo saaha maɓe jaw kay heñorade ɗum haɗen gueɗe kala mbawa iwde ha laaɓa beele leydi ndi ɓuura wonde jaam e kisal e cellala keddorɗen koye leydi Sénégal si fande nandiral to banggue ndema hakkude Sénégal kame Vietnam ɗum ko ɓen wonnoɓe jillu men on hoorejo sur sarɗeji do leydi Vietnam jaɓɓanoɗo toon to Bawal laaɗe diwoje ngal Blaise Diagne taw jaɓɓima ɗo ngo nanɗo makko woni El Malick Ndiaye omo arde sete makko timmuɗo no fewi e nder Dakar ɓe mbawi joɗorade hoorejo leydi ndi kame hoore jaggaɗo leydi Sénégal mbawi yillade kay yogay sukaɓe hewɓe kay kawniɓe tagodi ɓe kolliti kadi darde mabɓe ɓeydiɗum e nder leydi Sénégal ko waɗa ɗum ko sifande commercial to banggue jeeygu hakkude jagorɗo commerce mo leydi Sénégal kame on jagorɗo mo leydi Vietnam to banggue ɓeydugol ndema e maaro hakkude leydi Sénégal kame Vietnam jillu mabɓe noon gasi ñalawma hande o Dakar ma laato capital ndema ɗe balɗe garoje woni tan koye lewru août fandu ndu woni ngal cetal ngal ɓe inniri kay Africa Forte mo ganduɗa systéme forum to banggue ndema AFS ma tawtore ɗum ujunnaje jeegomo bismaɗo hen taw ɓe giwata koye capanɗe jeenayyi leydi e nder windere nde kala jeeyi sababu capital Dakar ma laato capital ndema taw koye ndema systéme ɗum noon koye ngal kaldigal ha wawa ƴellide oɗon sifa no fewi wona ko fate banggue union africaine kane fedde gotago windere e calɗi goɗɗi kala ma mbaw tawtore ɗum no waɗata koye lewru août so jomiraɗo haaji garsen koye sariya leydi ndi ɓen tambiɓe ñawoje leydi ndi to banggue greffier en hande de kamɓene ɓe kolliri mette mabɓe faade laamu ngu ɗum ko caggal nde jagorɗo wino yoɓe jaa ɓe golloya walla ɓe mbawne alay saguel ɓe mbawa tigui golloyade ɓe kollitini maɓe ɓeydoye balɗe ɗiɗi goɗɗe taw kadi koye hofmoɓe juuɗe jeeyi sababu noon hewɓe nana cuuɗi dumbirɗi cuwa taw ñawede nde tawno kamɓe greffier en ko kamɓe tambi ɗin document ji so gasiɓe tota ñawoɓe so tawi noon ɗin document ji ndewani e juuɗe mabɓe ala kala ko gasata hay seeɗa Aliou Tine noon herima hoore jaggo leydi Sénégal nde nattata hen sowona ɗum tan ala ko gasata haydara Farba Ngoma
heɓi gongaji ɗiɗi e yeeso nguɗo henno laamu ɗum ko caggal wonande kay nde pawnoy dow makko to banggue procureur wonande kay omo waɗa gueɗe ɗe pewani to banggue wadde kay gueɗe ɗe pewani wondude bandiji fewnoɓe haalisaji e waɗude tournement ji gueɗe goɗɗe kala nden si fande momtama ha laaɓi o laɓɓinama ngal ɗon gueɗal ko wona ɗum ko noon mawniraɓe makko kay waɗanoɓe jawe mbiyano kay waɗanoɓe jawe procureur o joguino fandare ko nde ɓe nawtete kasoɓe ndumɓe ɗum ne kadi wonande on procureur heɓani ɗum juge o acciɓe jawe mabɓe nde tawno koɓe loska ko ha ɗo hen haydara ala kala koɓe keeɓi hen ɗum ko caggal kadi juge o nelin toon safroɓe tato yo jaaha ƴewya cellal ɓandu makko ɗon saa noon kala ñalawma garɗo farba ngoma ene ɓeydo labde seeɗa tan e ko takka ko kala ko wona ɗum ko noon ɗahiru sara ko fate uddugol konteji mum banque kala jogonno kay hanki o darade e yeeso on peul mo ganduɗa ƴeewo ko fate gueɗe faggudu makko kala ko hanki fonno wonde hawre dittinama ha capan tati nduɗo ene lewru so jomiraɗo haaji to Touba police fawi juuɗe mum e fedde bandiji hannoɓe ɗanade Touba naɓe ene wondi kadi e Mbakke naɓe kala kamɓe noon nanguiɓe ko dadiɓe nambattuɓe ɗo saa noon ɓe tawi e juuɗe ɓen dadiɓe ɓe nanguira ko jaseji e laaɓe fetilaji kono kadi gueɗe kewɗe tertare mabɓe ɗum ko caggal gullitali yimɓe hewɓe hen goto kay jaggoya ko toon to Mbakke to Saint-Louis koɓe sappo e goho funtoɓe to banggue en ligne wiyaɓe ne jeeye produit ji ene ɗaɓɓana yimɓe golle sa di ujunaje nogas min mbaɗa feere ha daña golle ɗo e ɗo pewnama kalitaji fenade taw foof mum ko fenade bonde no feewi ɓe jogui numéro ji téléphone ngaji soɓe noddi notatoma ko justice walla notatoma ko banggue goɗɗo walla éducation taw kamɓe kala koɓe neɗɗo goto koɓe funta soɓe keeɓi halis maɗa ɓe ñaama ha laaɓa ala kala ko mbawɗa hen caggal gullitaji kewɗi noon ɓe naggama to légal HLM toon to Saint-Louis ene mabɓe noon Sénégal naɓe Togo naɓe e Guinée naɓe kono kadi loskoji ene jokki oɗon fannu to Tambacounda ko suka debbo goto tuufa waɗa viol kanko noon waɗimo viol ko a Sidibé ko suka gorko joguiɗo moto Jakarta kanko suka debbo biyeteɗo FB o yinno kay ko yaade nokku biyeteɗo Malem Niani gam salminoyde bam makko a Sidibé joom moto Jakarta wi ene nawamo kanko yinɗeɗo garu thiel ƴettoyde oto on ima nawmo ha to Jala kurelle wiyete on noon nde nayimo ƴetti lawol ladde nayimo ha ladde wi paani essence jippinimo fuɗɗi kay lafdemo caay segal nde o sali tetti téléphone makko wattidi koye wawnere forsi kay waɗimo viol accimo ɗon yeehi bolol muɗum e ballal Allah noon dañi tigui wallude ɗum o hooti jeeyi sawa porte plainte on noon darima yeeso procureur tribunal ngal a Tambacounda ne fadi ñawore mum e ngal ɗo baɗal cofgal goɗɗo kay taweteɗo juuɗe dadiɓe mo suwate o ñawede ko tan to jeppol ko debbo goto momowo noppi sukaɓe itta kotone itta jawe itta pegge kala ɗum noon ɗum tan woni golle makko so yeehi tan ha ñawli o yahata koye leede omo lemo cukalon nde wona taw ko nela kone bitig walla jahone pijoya o funta ɗum omo salmikino ɗum o namdikino yummuma o mema noppi mum o moma hoore mum haw itta kotone mum o ɗacci ɗum yaaha o ɓooyi wadde noon guila tan go lewru avril ha yetti juillet ɗo ɗo gonɗen ɗo fodde jeetato waɗi ɗumen noon ko nawaniɓe kala toon to liberté 4 ma wonoy hedde temedere ujunnaje nayyi so qimamay ɗin kanŋeji ɗiwo nawi ɗi kala ko sanga 1 heure ñalawma o jagga taw jagguima ko police e ballal maldiɓe ɗum ko caggal nde hewɓe gulliti oɗon sifa kanko noon ɗum tan wonno golle makko. Serigne Issa Touré ɓandu mum yitama ɗum ko caggal guilñade tati lewru juin mayno ndo guilɗen wo majjuno kanko e chauffeur makko e almuma kala ɓe jaano koto guesa makko to toon wino ɓe jaa to commune mo Noflay noon ko toon o wonno e nder baɗan guesa makko tawi kay nder on commune omo yara te woni ataye makko ha sanga 3 heures jamma ko nden kanko tan ummi o yeehi ko nden noon chauffeur o almuɓe kala mbayriti yiidemo so wona noon hanki ɓandu makko yiita e nder forage tokoso seeɗa ɓeni mbiya ko Woyndu kanko oɗon noon taw kadi koye wuuro makko woɗɗani wuuro makko wiyetengo Guindofa ene tawe nder commune mo Bambilor kono ɗum ko noon ɓe ɗaɓɓirino kay imam gon wuuro nde wawata juldemo suure caggal muɗum noon wonande kay haala ka layino feewi a yetti procureur mo Rufisque on noon nanggui ɓandu ndu kono fuɗɗi noon bonde holliti ko maloskoji mbaɗe hen ko fate sifa bartogol noon hewɓe kolti ko ɗum jeeyi sababu
almu makko noon kolliti jaɓani ko bartiɗo kono ɗo saha kaya nde loskoji luggi mbaɗete e nder ɓandu makko kanko noon Serigne Issa Touré ko kewɗo almuɓe no fewi kono noon wo tumano caggal kay nde o majjuno nde wonande kay ko yoga e almu makko omo wonda e mumen to banggue sifa to banggue oɗon sifa hewɓe noon kollitino hen goƴaji mawɗi no fiya tentiɓe en almuɓe ɓe o joguino kala kan haal noon jeeyino ha jeeyi sababu guel nden noon o majjini hoore makko o accino nden noon lettere goto mo wiya e nder lettere mi waynima on mboɗo yaaha dow asamana taw koye ɗemgal wolof ma en gartoy e kaɗon haala hannde mawnuka e nder leydi ndi Sénégal ɗum uddi kumpittal men e ɗemgal Pulaar e nder ngendi leydi Sénégal paaden koto leydi Mauritanie gouvernement mo leydi Mauritanie wi porte parole wonande gouvernement o woni Ousseynou Wuldu Maddo wonande kay ndu lewru fayano ndu Mauritanie jogui ñalɗi pine kewɗi no fewi ngam wurtinde pine leƴƴi ɗi kala ngam wurtinde pine ngendi ndi kala ɗon ɗo laamu ngu eri wande ɓesguji leydi ndi kala keɓɗo foftorde mum yo wat ɗum e nder leydi ndi ma won 4 festival to banggue kirɗeli pine kame ñeeñe ma mbaw yuɓɓinede yoga région ngaji leydi ndi kala ɗum noon fuɗɗoto ko 2 tan lewru août ha walla mbiyen tan fuɗɗoto ko 2 lewru août ha fayma 2 lewru septembre ɗum noon firti ko lewru no woruno ko ñalɗi pine tan gonata e nder leydi ndi kala ngam artide pine kono kadi ñalɗi ɓoyata ma puɗɗo taw ko toon to kiifa ɗi ñalɗi noon puɗɗode to kiifa noon eɗen gandi koko fate banggue ñalɗi tamoroje taw kadi ko ɗin ñalɗi hollirde tamoroje ñalawmaɓe inniri ñalawma tamorowi walla ñalawma tamorowi noon jeeyi sawa hanki gouvernement mo leydi Mauritanie jaɓɓima ken tolno e ujunere taw ko lekki iwki taw koye khalifa mo wonande Émirats Arabes Unis taw kadi koye tamoroje dowra no fewi ngol lawol noon wonde lawol nayyi wala ko Mauritanie mawnina wonande ñalɗi tamoroje e nder leydi ndi ka e nder wuuro e nder leydi ndi kala hikka waɗa ko toon to kiifa kono hewɓe noon gullitima caɗele tawat toon to kiifa kay kiifa ala kala ko fate banggue gueɗe faggude tenti to banggue hôpitaux ji ha e gueɗe goɗɗe kala to leydi Mauritanie jaagoɗo gaynaka leydi ndi holliti weltare mum ko fate banggue wonande darde nehgol jawdi e nder leydi ndi ko fate pewnugol kosam ha Mauritanie wawana hoore mum to banggue ɓiroɗam muɗum o holliti o isin gonɗo toon to Nema fuɗɗima kay yaltinde kosam muɗum taw kadi ɗam kosam ko kandi ɗe ganduɗa aɗam wawi duumade lebbi 3 ha lebbi 4 taw ɗam bonani tene kadi temedere dow temedere kala ko ɓiroɗam ala kala ko ɓeyda hen en jogui noon kosam goɗɗam gam ɓe innata Albahja gam noon ko jilla ɗam ne wawi duumade lebbi 6 taw bonani o holliti gueɗe pewnen yawur ɗum ɗo hen tinnira tan Mauritanie waɗi taɓal manggal no fewi to banggue orori mum guilay kunori meelori mum kala e ngaɗori mum kala oɗo saaha ene yaltina kosam timmuɗama beele Mauritanie wawana hoore mum taw koye dow oɗon sifa someleka galle tambiɗo kuɓɓam leydi Mauritanie ɓe erima dentingol wonande ɓen yahoɓe laddel ɗi guilay aynaɓe hay sukaɓe tenoyoɓe kala nde ndentoto yogay potoji kewɗi jeeygue no fewi taw koye ɓoggi muɗum gonɗi hakkude Nouakchott ha fayma toon to Nouadhibou kame Kermasin kala ɗin potoji ɗi masa no fewi gam dentugol o saaha ha tentiɗo wona e nder ndungu ɗo henna keerol leydi Mali Mauritanie wonande kay ɓiɓɓe Mauritanie naɓe ɗiɗo kay biftaɓe toon taw nanguiɓe ko armé leydi Mali jinnaɓe mabɓe kame yaadi mabɓe kala erima laamu leydi Mauritanie nde wata wallude ɓe bifta koto keerol hakkude leydi Mauritanie kame leydi Mali to wiyete Dahal Sidi ko tonde bifta hen goto noon ko imama goɗɗo ko jangguinowo Lamrabet Ubayda ne wondi kadi Mohammed Al Amina Wuldu Ubayda kamɓe ɗiɗo kala koɓe famille goto ɓe nanga ɓe nawa toon to Haay ɓe ɓendina ha toon to Bamako taji koto Melga oɗo saaha noon hewɓe kay kolliti hen caɗele ɓe gona haydara ɓe jiiloyno ko jawdi mabɓe kono haɗo hen ala kala ko gasi hen haydara catal daranigal haqqe innama aade ngal leydi Mauritanie e gardegol Albakki Abdoul Maliki kame seti mum yilloyima toon to Dumbirdu Mohamed Wuld Abdel Aziz gonnoɗo hooreji leydi Mauritanie toon to Dumba to tafere Zeyna mbawi tigui ƴewdademo toon cellal ɓandu makko e sifano dumbirani kala o holliɓe noon dokimaji ñawore makko e dokimaji
kala hen o holliti ko dumbira ko dawrugol o holliti kadi ko ñamata ko ala hen kala ko moƴƴi e sifa gonangal makko kala ɓenne kadi mbawi yewtidde e renoɓe on kaso kala ɓe jalti noon ɓe kolliti noon ñawoɓe kolliti noon dumbugol makko ngola won ko ngakki hen hewani lawola Zuwayrata ko wonande ko bis compagnie mo Zuwayrata panoɗo toon to Nouakchott kañum kay rewno e lawol rayi ene taccita hawrino waggo goto naati e muɗum noon jeeyi sababu noon neɗɗo goto wasi en fittano muma sappo e tato neɗɗo mbawi gañade hen baso fitano ko debbo heddiɓe noon nawama toon to hôpital mo Zuwayrata paɗen ko toon to Guidimaka jaɓɓuɗen musidɗo men Zakaria Samba Diane artana men toon to diwan Bollo kono kadi koye Guidimaka jeeya wonande kay ñalɗi baɗati toon ko fate banggue wonande sifa gonangal taaridi nokku o kala Zakaria Samba Dia. En calmitima Sar Abdoulaye Sarr kabru jamala ñallam bandiraɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andudini mami weftande compital men ɗo e nder diwan meɗen Guidima ko wona ɗum ko fate banggue commune de Bouli boto mawɗo waɗama toon ko fate banggue wonande oɗo projet moɓe mbiyata Grand Muraille Verte e nder oɗo bato noon ko hollita hen wonande ko oɗo projet biyeteɗo Grand Muraille Verte taw kadi omo toɗɗi wonande e nder région ngaji ɗi woni région de Barakna en wonde région de Guidima taw kadi ko hedde commune aji e nayyi ɓe toɗɗi hen région kala commune aji ɗiɗi wonande noon région meɗen de Guidimaka ko fate banggue commune aji toɗɗani hen ko commune de Bouli ene wonde commune de Cheikh commune aji ɗiɗo ɗiɗi toɗɗa wonande oɗo ko wiyete projet biyeteɗo Grand Muraille Verte wonande noon e oɗo saa joni ko fate banggue projet o golle muɗum jogori fuɗɗade ko fate banggue lewru meɗen septembre arorɗo ndu so hawri e welede guene taw kadi oɗo projet fodde kalis baɗade hen ko ene tolno e million 5,5 millions dollars 5,3 millions dollars ko ɗum woni kalis baɗade hen fodde 5,3 millions de dollars e taw kadi oɗo projet ari toppitade koko fate e banggue rende satokut ko woni taaridi ha e ndema nonne kadi ha e leyɗele ɗe rende ɗumen ko fate e banggue guila e leɗɗe ɗe ha e banggue ndema ka e moƴƴitinde ɗum nonne kadi wonande maɓe mbaɗa hen heblo ko fate e banggue wonande fedde witede asil daraninde ko fate e banggue wonande taaridi ndi e moƴƴinde ɗum e rende ɗum e hisnude ɗum kolletima mbaɗanɓe hen hebloji ko fate banggue ɗum ɗon wonande kadi wonande pelle toppitiɗe ko fate banggue ndema guila e remoɓe ha e coopérative uji ma mbawa tigui rigui dañde financement ji ko fate banggue grillage uji eko fate ɗum ɗon ko ene mbawa tigui rigui renirde e ndemaji muɗumen wonande noon oɗo projet o fuɗɗoto golle makko ko e lewru meɗen septembre arorɗo ndu so hawre welede guene lewru septembre ko nden o fuɗɗoto golle makko taw kadi golle ɗe ma duuma ko fodde ko ene tolno e duuɓi 5 ɗum woni e fodde golle ɗe ko duumoto fodde duuɓi 5 maɓe mbawa tigui rigui wonde e nder ɗiɗo commune aji wawde tigui rigui duusodirde muɗumen ko fate banggue e moƴƴinde ndemaji ha e rende satokot ha e rende leɗɗe ladde nde e ko fate banggue e leɗɗe ɗe hisnude ɗumen oɗo projet wiyete ko Grand Muraille Verte wawde tigui rigui ɗoftude remoɓe aynaɓe ha e rende tarini ndi no hannirta en yiyeten Sar Abdoulaye Sarr ko wona ɗum ko weltare TV Guidimaka ene duwono musidɗo biyeteɗo Ba Demba Hammadi Sade e oɗo gandanɗa hoore ma ko aga baali gartal jodgal baɗgal fayida no fewi ko hewani yiyede e nder aga e nder gaynaka oɗo sa joni kanko Ba Demba Hammadi Sade o dañi ɗum dendagal ɓesgol Guidimaka naaɓe ene duwonoma ene kolliti tigui rigui weltare muɗumen faade e ngal ɗo gollal e ngal ɗo teddugal ngal jomiraɗo subahanahu wa taala waɗanimo kanko Ba Demba Hammadi Sade gorko mo mbanan noon ko wona ɗum ko Sar Abdoulaye Sarr mi nani ɗeɗo balɗe ka cuuɗiɗo ko toon to mbanan kedda ɓaydi tan wiyama fodde temedde ɗiɗi barma fawama toon e jeyga mbiɗa ko ɗum lototama Zakaria Samba Dia Bekera gam a yawa weltare TV. Zakaria Samba Dia Bekera golle ma jooɗi peewi no feewi ko Ahmad Dia gorko mo tri yimme ko kañum majji toon minen jaaduno kono caggal nde o yi barmeji ɗe ronki nangude hoore makko ha joni omon toon ngabbe dow ciluɗe omo sikki mataw ko toon ƴeeɓi dammuɗi jogori tawdemo golle ma jooɗi peewi no feewi Zakaria Samba Dia sen giwi Guidimaka Mauritanie paɗen ko to leydi Gambie guila Adama Barrow laami ngol woni go seppoji baɗini hen hewde doole wadde hanki o e nder leydi ndi ha teni toon to Banjul ɗum noon hanki o hewɓe jiipima e booli gam hollude mafia bonɗo ene nder leydi ndi to banggue mbuñaari gurnam no seeri haalis weeɓani yiide
ko memɗa kala ficcat jungo cellal ngal yarani yeeso to banggue safaro ko wona ɗum ko kadi ɓe kolliti ɓen sukaɓe maynoɓe taw kadi koye siroji jeenoɗe pharmacie ji guila 2022 ha hande hay ñawore wotere waɗani ɓe kolliti hen noon mette mabɓe mawɗe no fewi ko fade banggue pliage wonande ngaalu leydi ndi taw wona noon fonno yaarude to leydi Gambie keddan ha joni wonande variole de 16 ko rafi baɗɗo puƴe mawɗe kulminiɗe kan goto fuɗɗima yitede toon to leydi Gambie holli ɗum ko tambiɓe cellal ɓalli gendi leydi ndi to leydi Mali paɗina katti kame here makkono ɗi nokkuji kala ko trafic aji drogue mawɓe kay jiita toon taw koye ballal wallidiɓe ɓesguji leydi ndi sembe o noon wonande ko police ɓe erima finoɓe nder gendi ndi kala ne mbawata gollodirde mabɓe ɗi gandiji tati hannoɓe hewɓe ɗanade oɗo diwan hen goto ko duuɓi nogas on woni MC goɗɗo o noon ko duuɓi 56 MC o goɗɗo o noon ko haspe mo duuɓi 32 ko ɓe tigui goni gayi mawɗi trafic aji ɗi ganduɗa laamu ngu ene yirotono ɓen ɗiɗo dumunaji kala pawama junggo Moussa Mara kadanoɗo yaltude leydi ndi ɗum wonno ko ñannogasi ɗiɗi nduɗo hen lewru toon to Bawal laaɗe diwoje ngal Modibo Keita Seno kamɓe noon ɓe jinno o yinno yaade ko toon to Dakar laamorgo leydi Sénégal gam tawtorede jonde jaame kisale sahele hoore muɗum avocat ji makko noon kolliti leydi ndi ala sariya ni fodde saabu ala kala ko rewra o hettonoma ala kala manda mo waɗa haydara goɗɗum ɓe ganda ko jeeyi sababu o haɗa yaltude leydi ndi hitande ujunere 25 woni nde hitande gonɗen armée leydi Mali holliti waɗi opération ngaji gulɗi jawa ɓe kolliti gila kay wonande ko feeñi kareli hakkude mabɓe añɓe mabɓe koye nde hitande tigi ɓe ɓuuri yoɓade pittali kewɗi kamen nangle kewɗe taw koyeɗen pelle ɗeɓe kaɓata jamma ñalawma taw ko joguitiɓe armée ji ɓe kolliti maɓe jokku noon yaade e dingiral ngal haaɓe kay keɓa polgo ha tenti noon toon to région de Gao kamen mene kakal ɗi nokkuji noon ɓe jaltini toon sagataɓe hewɓe dingiral wolde ɓe nangi toon gandiji kewɗi taw ko yuɓɓinannoɓe janguji mantiniɗi tribunal mo Mali Bamako e hoore mum salanima oɗo société canadienne moɓe mbiyata kay Bari Gold mo ganduɗa yimɓe mum nayo nagganoma guila novembre 2024 nde ɓen ɗaccitte ha oɗo saaha noon ɗaccitaka taw holliti avocat mabɓe Habibou Kone holliti ɗum ɗo henna ala sariya e nder leydi ndi hay seeɗa to naara ken tolnoye tonuji 4 produit pharmaceutique kame drogue kañum woni ko tetta toon a duppa gam teskede o saaha yogay pharmacie ji kay hay produit ji kewɗi ɗi gona lawol ene jeeye hen kono kadi hewɓe nanggama e o sifa o saaha noon ɓe erima population nde waddatama ɓe junggo e fandu yogay produit ɓe keptinani mbaɗa feere ɓe nodda autorité ji beele ɗum nanggue saabu ene ñawna ɓiɓɓe gendi ndi kala junggo weeɗago taw weedi ɗum ko hooreji leydi Algérie woni Abdelmadjid Tabboune wiide ɗum oɗo saaha kay so laamu leydi Mali jaaɓi ma jokku dogde koyɗe jaam taw koye sifande Alger 2015 beele jamne arta e leydi ndi e pelle joguitiɗe kala leydi leydi Mali noon holi laamu leydi Mali holliti sohlani ngo junggo weeɗago yam folila e nokku biyeteɗo Yalankoro yam folila Yarankoro kame Soloba e sere Missa ɗi nokkuji kala hanki jamma koko jayya musɗo no feewi ɗum ko keneli mawɗi kay garɗiɗe garde toɓoli kewɗi kay galleji kewɗi keddaki matériel uji kewɗi matelaji barmeji boluji gawri condi fo yeehi yogay daabeji mabɓe erima laamu ngo nde ɓurata wawde faabadeɓe taw koye dow sifa oɗona to leydi Guinée Conakry inde makko Dieynaba Touré kam toɗɗa directrice mo ganduɗa général ko fade banggue DGE taw kadi ko catal tammigal ɗin sumgoji kono kadi o gollinoma catal tammigal sumgoji ngal seeni ko wona ɗum ko noon o saaha o woni taw kadi ko ƴeweteɗo to banggue lundo ngo beelema o fot to banggue référendum ɗi sumgoji tati teskaɗi e nder leydi ndi ma yuɓɓine nde hitande ko wayno référendum taw koye septembre présidentiel sarɗiyankoji kala ene tijja heeɓe erima noon nde nunɗata e ngal ɗo henna gollala to Côte d'Ivoire galle lamrugo ngo Abidjan Alhassane Dramani Ouattara bismima toon nelaɗo hooreji leydi Mauritanie Coumba Ba on hanki bisma toon to galle lamrugo to Abidjan o yettini ko ɓatake giwɗo e hooreji leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Aswani gam yettude ɗum e jaade ɗum nando mum Alassane Dramani Ouattara tuma nde jaggani wonande Mauritanie koyngal ha wawi laamade
o mbiyata Sidi Wuldu Daha taw kadi ko faade bange ardade boñ africaine woni banque africaine de développement bada holliti noon ɓoyata kanko Coumba Bawo hooreji leydi Mauritanie kami hooreji leydi Côte d'Ivoire ma mbaw joddade taw kadi ko kuccama ha on wawa jarde moye ngal ɗo teddungal to leydi Tchad gendiyanke mo duuɓi 40 keptinaɗo biyeteɗo Abakara Adama Abakara on mallunoɗo no fewi ñiŋi laamu ngu guila ñande 19 ndu lewru yiyaka wona koreji mum wona ɓattima hay goto ɓe kolliti ko ɓen sagataɓe wadɓe comci uniforme taw ko comci laamu ha ɗo hen yiyaka anda kalɗo nawa koreji makko no jeehi kalɗo nanno police gendarmerie e tumbirɗi kala ala kalɗo jiimo hen ɗerima autorité ɗi hayso tawini kañumen nanguimo yo ande kam ɗo waɗa Congo Brazzaville hande o Issa Camara en finoɓe toon ɓe beele jomum kay ferte guite ko caɗele mawɗe no fewi gam teskede ɓuuɓol ene teska no fewi hayso tawi woni kay ɓuuɓol ne aranno so ndungu silti caggal lebbi 9 toɓo hewani waade ni kono teskama ngol lawol kay ndeɗo henna dabbude ne ɓurti no fewi ne fakitani wona ɗin surgaji e salibatoroji gam teskede o saaha ko jangol mangol gondugol e mabɓoji cattuɗi woni ko yilli to Brazzaville e nder leydi Congo a Brazzaville RDC Congo finaɓe to Kinshasa gullitima kewgol mbusuji e nder capital ngal elle ma wi ko jinde kalɗo ndewɗa ko mbusuji e koppuji kam tan woni ko jiyatane mbeɗo kala ñalawma gadɗo tonuji 10 taw ko mbusuji ene jaltine eɗi boli hollitudema wonande ko Bob Benkazi ko on holliti ɗum taw ko étudiant université holliti ɗum foti tigui ko ƴeewede jangde towde mel ɗi mbusuji wawa ko nafti ɓesguji leydi ndi taw wona tan oɗo saɗa mbirta kala ko hunde saltinde hayso tawini koɗo arini ɗeɓi hamnade seeɗa joolam jaɓeri to Gaza bomboje kure kono ne kadi rafiji haɗani hewɓe yaltude ƴeewoyde ko ñaami gam teskede heegene laya e nder Gaza e hoore mum ken tolno e pelle temedere dañi haqqe innamade e rima windere nde kalde wallita ɓeɗo hen tuggal ma tan balle 3 nogase go suka maayi taw ko heege ɗo jeyata suka heyɗa ha nguru mum ɗakkoye birɗe mum kala hanata jogade ɓandu so wona guite ɓoole adino kala ene futtini hen guite to Istanbul Turquie jaɓɓima hanki o délégation ngaji ɗiɗi mo leydi Ukraine kami Russie ɗum ko kaldigal hakkunde leyɗe ɗiɗi beele jaam duumiɗo ene arta toon sifande nandiran toon ko wostodirde mayɓe e wurɓe kala taw koye nangganoɓe e ɗeɗo hen piyande gulɗe jaw baɗɗe toon to Russie ko avion goto majji subaka hande o kono kadi yitama wonande kam hoɓɓi e dow tule towɗe 49 neɗɗo hen wonno kamɓe kala ɓe mbasi pittali mabɓe Cambodge hakkude Thaïlande hande piniri ko guerre gulɗo jaw to kerol leydi mabɓe ɓe pellodiri ha wuli jaw waɗi 11 neɗɗo basɗo hen fittandu muɗɗum musidɗo men Alhassane Oumar Mbodj mi salminima. en calmitima Saraboulaye Sarr kabaruji men ɓuuri teftude e ñalawma jaɓeri e ñalawma hande oppuɗon ko leydi hono Prayse toon dey ne wayno parquet mo Bordeaux ɗum noon mo justice maɓɓe wawi uddidde ñan alkamisare nogas nayi lewru ndu goɗɗen ndu wawde uddidde enquête ko fati kay e bartogol on cuddiɗo taw ko yimɓeyanke biyeteɗo hono Bertrand Atakoto Konta on dey taw kadi ko mayde mum kanko on biyeteɗo hono Christina Radi ɗum noon tawaɗo kay ene weela e ɓoggol gila wonno ko ñande 10 lewru siilo ujunnaji ɗiɗi e 10 ko on dey procès mum wawi hono udditede ɗo hande ko leydi hono fati hono ñawore avocat oɗon taw kadi ko cokanoɗo e nder dumbirɗe ha wawi kadi hono ittede ɗon fanata to taw kadi ko dumbirɗe ɓuuri towde wiyetede ko taw ko sécurité de bande levier ɗum noon ko on biyete hono Philippe Ohayon kanko de o wawi hono bangguinde ñande alkamisare no gasane lewru ndu goɗɗen ndu o wawi wiide wonde kay o kankone o waɗi hono plainte e oɗon taw kadi ko jagorgal ko fate hono ñawurdugol biyete hono général tawaɗ ko Dar Mané wi ko caggal ɗum nde waɗi kadi yamirore nde on ittete ɗon fane e nokku ono goɗɗo o wino wonko woni hakkude mabɓe no fewi wonko kadi tumaɗo no fewi ɗum waɗi noon kanko noon o wawi kay portude oɗon plante toon to Cambodge toon de ene wayno hakkude mum e Thaïlande ene wayno toon ko nanggodiral hakkude mabɓe ɗum noon ɓe mbawi kadi
wosodirde kay taw ko piyande taw ko kure bayina ɗum ñal alkamisa halen no gasana lewru hono morso ujunaji ɗen no gasi e joyi taw kadi ko keeri mabɓe to heeri ɗum noon ɗe wayno a honiyankoɓe mo kam leydi won Cambodge kayim e Thaïlande kamɓe de ɓe mbawi hono wiide wonde taw kadi en bayiniri wonde kono jagorgal hono Cambodge e wonde tawde ko fatti kono e défense taw ko honiyankoɓe taw thaïlandais e nder ɗiɗon wonde kay leyɗele ɗiɗɗe mbasi kay nanodirde caggal kay ɗum noon kadi wasi dardude e keeri mabɓe hakkude leyɗele kono ɗiɗɗe waɗi hono caɗele no feewi ɗum noon yeehi e oɗo saaha ma duuɓi 15 koye ɗeɗon caɗele ɓe goñi e joolama jaɓere e ñalawma hannde o taw wonodande musidɗo moon Alassane Oumar Bocci gorko mo Sandogu ngam weltare Ayaw TV. Alhassane Oumar Mbodja ngam weltare Ayaw TV golle man jooɗi peewi guiɗi makko Zacharia Samba Diaɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV ko Saydou Abouba kettima laki jaam yo jaam Allah hiiranen